ɗum saɗa waya goyanta ɗum ko Basirou Doro e Ama Samba Kane ɓen yo kuɓu galleji mumen ɓen noon de ko caggal makko Basirou Doro ala ɓe ndewani caggal makko de ɓen ndewani caggal makko non ɓen ndewani caggal makko Djiby wonko gandumi hen ene laaɓimi no laaɓirimi komi mayo ni mbaɗa andi Ibrahima Sarr mo mbiyata o gardiɗo oɗon société nawani Djiby Amérique nde tawno kala ndemin jaaha bureau Ibrahima Sarr mineni Djiby jadanno ko noon yimɓe mbi kamɓe fof koɓe gotum mi wawi wiide kam président Macky Sall ne yaade e mabɓe à 100% par ce que nde o ari nde dari ɗon nde o wi ko adi fof ko kewiɗo ko mi yadani en c'est politique non yimɓe heɓiɗi ɓe c'est politique quoi hayso ko politique moƴƴo o haali ɗum e jeesa men piile mumin piyaɗe o yadani hen police aɓe ko désordre mbaɗɗo o yadani hen dogduji ɗimin doy il faut ko minen kam min moggata haala heddiɓe mbi Seydou Tall kañumne koko totta million ngaji woni hen ni keeɓi wiide sonna hay oto woni hen keeɓi ala fof ko wiyaka fo min nani mais est ce que ko ɗum woodi wiyede nde tiiɗani heddoto wiyoɓeɓe noon ko yo bon ɗum ɗon ɓooyi kala to jiiɗa rendo rendi won wonɓe hen walla won takkiɓe hen gam yidde bonnude gam yidde falade ɓen e lawol mumen kono so tawino ko ɗum gonga tan combat o dartoro so tawino ko ɗum gonga Seydou Tall en koko komtan dokka kalis tan no min deƴƴi so tawi en kaldat gonga mom an hoore maɗa andi ɗum attends so tawi en kaldat gonga tawde ko leader nder département o non mi salayi ko leader non ko leader mais kadi baɗowo kadi so tawi si ko leader mais leader no ɓeydo hen liggoroɗo ala wona liggoroɗo minen mi mbiyata ko wona liggoroɗo an aɗa andi hakkude moi j'ai vu mi yi tawde ko vraiment ko leader ko liggoroɗo ok an a yi hakkude hunare ndendori no wayi niɓɓidde lampadaire o rawno ko jungo makko hakkude hunare ndendori no wayi niɓɓidde eyyi ɗum ɗon kam ñakkata e guure he est ce que maguine woodi ay liste e on jii hen maguima ɗum jeey non ɗum ɗon yimɓeɓe kene kaala tan yimɓeɓe windiɓe toon ɓe ko joomen guese en bindi keeɓi kalis munen kono kadi paamen mino to dariɗo hande ana yeehi ha toon laabi kewɗi wonko ganduɗa hen hande ne famɗi neɗɗo bawowo arde anda ko guesam ko ɗo wonno saabu a natta nder grillage to grillage mawɗo woni ɗon min mi andata to guesam heetno mi andata hectare uji no foti joguinoɗa no foti joguimi donc ɗum ɗon addata complication mais hatta kam windiɓe ko kañumen jeeyi guese munen keeɓi kalis munen mara ko liggoroɗo mbiɗa ala heɗo non amin o ligitani nokku makko ok y a pas de problème merci grand frère merci grand frère wadde ko leader faltora leader tigi non ala kedi mameɗomi leader faltora lampadaire ari eyyi so wonino ko pamodiral hay guure ɗe mi haaldi ɗum e hunarnaɓe hewɓe mi haaldi ɗum kadi e ndendornaɓe hewɓe min mbaɗin hen hay réunion to galle joom wuuro mbimiɓe kalisal garowal kal son jaɓanno feeram min mi adoro e hooram min kalis mo gallamen winditi walla mo babam winditi o babam tohos babam cibinɗomi wurani mo winditi o minen min jaafima watte e kees wuro ngo fewnira gueɗal mawgal sa calcule joni hunare 200 et quelques millions so rendinama waɗat ko waɗa ɗon ko waɗi fayida sa calcule ndendori fodde 136 millions walla 135 millions so rendinama kala ndendorinajo yiyata hen hoore mum te ndendori hande nen ɗon hayante réseau ala ko ɓuuri hawnade ko donc hunare nen ɗon ene mankira ko heewi ala donc on kaali so rendino hadam hokkude grand frère Oumar Doro kume 1 million nawa ñaama e balɗe dabɓe gasa so tawi on kalis rendino mami naftoro ma grand Oumar naftoro ma wuro ngo fof naftoro hunarnaɓe won hen jaaɓi won hen caali gon miijo kam mi haalni ɗum hunarnaɓe ha hewɓe ndendornaɓe kam min jeehin hamin jaaɓi amin pamodiri ala dernier minute jimi komi famata goto fof wi ko heɓat kalis mum an noon mbawɗa ko haɓede mbawɗa ko addude peeje mbawɗa ko addude yiyande gonga pulaar ne wiye ko feere fendi fedande kono ɓire ɗam haɗani mbawɗa ko darade gam wuro ngo ɓamto kono noon sukaɓe wuro ngo e mawɓe wuro ngo ne nafat ma koɓe jaɓa ɓe gabbito e ma kono noon ɗiɗo mbawi goto kono tata cippirta to ɓurɓe hewde ɓe payi foof ko toon gabbitoɗa ɓe pamodiri e feccude kalis o min jaadum hen kono min kam ha ɗo kalis o mi yiyani hen ɓuuɗu wona ɗum fonno wonde ko adi foof hay sinno ni woni hare nde wona yimɓe yo mbaɗe indemnisé yo dokke
coggu gese munen ko kuutori hay sino seeɗa wona ɗum wonno hare nde kono aɗum famɗi kadi so en jii waɗi affaire o waɗi luural waɗi hare ne waɗi fulu ene ɓowli eɗen kewi wiide holko mbiyata fulu exactement fulu koye mon walla fulu koye société ji ɗi walla fulu kamɓe société ji ɗi e mairie uji ɗi nde tawno kamɓe gondi kamɓe mbaddi jungo e fandu par ce que mi wawa famde kalis on heddi toon ha hande hedde 60 et quelques millions nen toon arani ha gonnoɗo ɗon o wiyama yeehi wiyama ene jogui probléme wiya ala probléme